bana rewɓe ɗo mari haqqe bana ɓe mari wajibat bana ɓe ɗo mari droit be devoir ka ɗo ɗo ha aya ka ɗo imamul Khurtubi rahimahullah o wiyata aya man kaɗo mooɓi kala haqqe teriɗiraɓe pat mana haqqe gorko be debbo pat ɗon ha ɗo man mana ko laati wajibi dow debbo waɗana gorko kanjum wiyete haqqe gorko dow maako e ko wajibi dow gorko waɗana debbo bo kanjum wiyete haqqe debbo dow maako kadi ha ɗon man ɗo to en laari ha haqqeji man ɗo modiɓɓe sendiɗi geɓe tati woodi yeɓre kam ɓeɗo hawti ha toon ɓe ɗiɗo fu ko moye waɗanan oya yeɓre woore bo ko debbo waɗanta gorko e yeɓre woore bo ko gorko waɗanta debbo ko kadi ha ɗon man ɗo en waɗan dow jawɗum ni arande kam ha haqqeji ko ɓe hawti ha toon man ɗo arande man kani ñukkingo sirri maɓɓe mana gorko yata wolwa haqqe sirri debbo mum ha yaasi e noon debbo bo yata wolwa sirri gorko mum ha yaasi e sakko ma to sirri man laarani haala nder suudu ɗo ɗo kala ko saali ha toon ka pat wala no wurtira ha yaasi hande feere nabi sallah sallam aɗo jooɗi be sahaba en muɗum se o ƴamata worɓe ɓe rewɓe pat ɗo jooɗi ha toon man o wiyata yahuma yaake feere goɗɗo yaha yewta ko watta be yimɓe mum ha yaasi se yimɓe pat jooɗi siru ɓe wolway wodde bolon to wiyeteɗo Asma bintu Yazid o wiyata wallahi ya rasulallah ɓeɗo waɗa non man worɓe ɗo yaha wolwa ko salata kono be rewɓe mum rewɓe bo ɗo yaha wolwa ko salata kono be rewɓe mum o wi to ta waɗe non man ɗo ɗum ɗo non nandi kam mbiyata ɗum cheytanuwol gorgol be debbol on fotti ha dow laawol hawti yimɓe ɗo laara ɗum to laarno ñiddiniri sifa man to ɗo kadi hananayi gorko ko salata hakkunde maako be debbo maako o yaha o yecca ko moyjo ko ɗum moy ha dow duniya ɗo ta o yecca ɓe eno noon luure maɓɓe bo ta o hoosa o yaara yaasi kanko gorko ɓe debbo pat ta hoosa luure ko watta jokkirli ko watta ha saare ɓe yaha ɓe yecca woɓɓe feere e sakko to ɗum laarani haala saaroji masalan to nini an debbo a hoosi luural ko feƴƴi hakkunde ma be gora a yaari ha saaroji ma ɗo man ɗo ko on narriti saaroji ma kaɗo yiira gorko ma man ɗo be deydey ko salino hakkunde ma man ɗo ɓe maran konnaago hakkunde be gorigo ma to ɗo ɗo ɗum woɗay e ɗiɗaɓol man nder haqqeji man ɗo margo yiide hakkunde muɗum ɓe laata ɓe ɗo yiɗotiri ɗo ɗo bo kañum wiyete sirri ha nanugo belɗum ha tegal annabi sallah sallam ƴamanoma amrunul as ƴamata mo wiyata mo yanulaɗo Allah moyi ha nder yimɓe fof a ɓuuri yiɗugo o wi Aisha o wi ha worɓe bo o wi baba Aisha o wi ha mo tokki fayinta o wi Umar mana o hollima Aisha o ɓuuri yiɗugo ha yimɓe pat to ɗo ɗo wanginango debbo yiide banni ɗo ɗum ɗaɓɓitama gorko wanginana debbo mum yiide e non noon debbo bo wanginana gorko mum yiide to ɗo ɗo ɗum ɗaɓɓita ɗum ha no ɓe nanira belɗum ha jonde maɓɓe e tataɓol man nder haqqeji man ko moye fawnana oya mana an debbo a fawnana gora e gorko bo fawnana debbo ɗo ɗo ɗum ɗaɓɓita ɗum e ta laatani an debbo seeto a dillan fattude a dillan ɓangal inderi ɗo on a fawnata a wurta la ha nder saare man fo a mara programme ma a timmina kuuɗe ma law a fawna deydey gorko ma to warti yiya fawnema man ɗo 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 ɗum boɗɗum e noon gorko bo fawnana debbo wona o mara limse mako boɗɗe ɗe wornata debbo mako yiya boɗɗum man ɗo ɗo waɗan yiide hakkunde moɗon mana waɗan narral hakkunde moɗon to ko moye ɗo taskitide de wayne ko yiɗi a sodan limse on masalan gorko a sawri tan debbo ma mi yiɗi sodugo limse rim kasaji ɗo fottintam na to ɗo ɗo a tawa oɗo watanima hakkilo e nonnoon haajango oya mana gorko haajana debbo mum debbo bo haajana gorko mum e amma kaajal man ɗo na kaajal je waddata fitina masalan an gorko a accata debbo ma ɗo jooɗi caka yimɓe jillotira be yimɓe worɓe e deydey ni no islam yardata o vurta ha dow laawol o suuray surungal deydey no islam yiɗi ɗo ɗo ta a yerda non man annabi sallam wi goɗɗo mo yerdata lesdam ko ha yimɓe saare muɗum ono sata aljanna kanko wiyete dayus mana tata wiyan kam a feri on debbo ma yahan jillotira be worɓe safotira be worɓe embrasa worɓe an kadi o kam damatama
anda sali degré do kay do ka andu a majjion e non an debbo bo tata acca gorko ma do jillotiri be rewbe be laata karambe mako o jaddan be rewbe pat o yotan be rewbe pat do mando an ka fotan makal o wadi non be wala pat wala ko yali mala ya ke ferdo alor non mo ha do kerol mako a hollan mo bakin comportement je watta do ya de be sharia debbo na dum karamdo mako na dum debbo mako o wi'a o jodi yewta be mo ferwi de be mum do ta jabu do bo a haajana gorko ma banni e dum mando nder alama yide on to ni debbo haajanta gorko haajanta debbo holli o yidamo to e non haqqiji ko be do hawti ha don mando weltinirago kala goto fu be oya ha bakin ko faddanta mo ta o ewa ko Allah harmini do mako wana dum do dum dabbita dum to en nani ayaje en jangana ma jonta do jamra wolani hala renugol awraji mum illa ala azwaji ma malakat aymanu mana do man do hutinirgol awram ha ko luti non do dum karam dum to e ko mojo faddana oya humtana oya haji mudum tata o salita oya o huwa ko Allah harmini en non tokki dum hande hakkeji ko be sendata be do hawti ato man do be ko moyo wana oya do gondal bongal jomirawo wi wa ashiruhunna bil ma'ruf mana wonde be mabbe be mbodenga do ma do mobi kala ko anumata gondal bongal ka pat haton man jomirawo mobi dum bana fertare a fertana de boma jalana de boma de bo fertana gorkom na yo lata to gorko nasti sare ni do fongi non ko bi ko hulan wargo damgal baba warti baba man na dum rawandu biya da mon atawana nabi sallallahu alaihi wasallam kan ko don ha sotira be yimbe ma ko non enen digisa no ya jahangal be sahabo en mako o wiyata be dilla yeso o luttidi be Aisha ba o wi be wara course be dogga wari course go o doggi ende be Aisha dadi mo se ba lori fabbi se foroti banni be da jahangal go loro wiyata be dilla be wara course be Aisha o doggi be Aisha go dadi Aisha da ken Aisha fuddi orgo bandu se o wiyata Aisha de ya den no hande mo wati mo mi dadi mo irin banni ha sotirgo be debbo mo fertan go dum mando dum dabitaɗum e non kala goto fo wallita oya dow no ɗowtinira Allah ɗon dow gorko ɓe debbo pat o hutinira konngol jawmirawo wi ha alquran waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus salat na on waɗa suudi mon ɗo ɗum qibla ɗum nokkure juulugo mana a wallita gorko ma no ummira naafa jemma e an gorko bo a wallita debbo ma no ummira naafa jemma mana nafila jemma ɗo ɗum ɗo waɗana saare annora on wallota do non janga qur'anu ha ciye modon dum mando wadda non barka be khairu ha saare mo on wallota ni no diina wona ha saare modon do jamira wi en bo wa ta'awunu alal birri wa taqwa wallotre do mbodenga e kulul Allah e non haqqol gongol fere marugo holare hakkunde modon talata ado seka wayne do kam mi holaymo o zambata masalan o be fere don a woro be fere don to goddo yeyi sare mudum ko do mari cede on accana mo sare wi kayta accu sare be zambatam accini amni be nyaaman cede do ta wona non debbo bo tata o le lara gorko ma ko zambo mo mana be mara o laare hakkunde mabbe ko moy do yiya o yamando ko laare mudum de men di dum do nandi mana société annabi sallallahu alaihi wasallam be hawtuɓe ha société to ɓe gonɗi Allah barkiɗinan kawtal maɓɓe man to ni goto maɓɓe fewi zambi bo Allah ittan barka ha kawtal maɓɓe man to ɓe ɗon nandi man marɓe société on to dole non man ɗo selata yimɓe mara holare hakkunde muɗum e annabi sallallahu ende feere ɗo yaha jahangal o yehi ko nun o ɗo warta se o wiyata sahaba en mako tata yottire ciye mon jemma tawni on juhaɓe on acca ha weeta on yotta saare to ɗo pat hollata en yo tata goɗɗo waɗa soyde holare hakkunde mum be oya laata oɗo horamo oɗo ka goɗɗo gongana onon ta o waɗa noon e nonnoon kala ko moye nder maɓɓe pat habdanada seyo ha ɓernde oya mana andi ko gorko ma yiɗi a waɗanamo ha sena mo e nonnoon an gorko bo andi ko debbo ma yiɗi a waɗa ha ko senamo a waɗa ko senatamo annabi sallallahu alaihi wasallam habbu nnasi ila llahi anfa'uhum o wi ɓurɗo yiɗego yimɓe ha Allah ɓurɗo nafugo yimɓe wa habbul amali lillahi sururun tusqilu ala qalbi muslim
o wi ɓurɗum kuugal bo yiɗego Allah seyo ngo a nadata ha ɓernde julɗo to kadi wala on ma nata seyo ha ɓernde mum ɓuranama teriɗirama mon wondi jemma ɓe nangue to eno noon harmugo ha esiragu to ni on esiri ɗo woodi kiitaji karmiɗinaɗi wonta hakkude mon bimana to ni goɗɗo haɓɓini debbo te'i ɗum ɗo e dada debbo may harmani mo e noon debbo mo goɗɗo te'i bo harmani ɓikko ɗum te'ata ɗum to ɗoɗo ɗo ɗum laatan ɗum sababu ha tegal man waɗata mana karamgu wonan ha esiragu hakkude teriɗiraɓe e nonnoon ndongu laatan wato ɗo waɗa hakkude gorko be debbo to ɓe julɓe amma to laatake gorko julɗo nden debbo tan e julɗo yahudajo ko nasarajo gam dagan goɗɗo te'a ɗo kam yake man kam ndongu wonta hakkude julɗo ɓe tan e julɗo amma to ni ɗiɗo fu ɗum julɓe on ɗo ndongu wonan hakkude maɓɓe ɗo man bo dede ko Allah sendi ndongu ɗo Allah on sendi ɗum be zati muɗum na annabi sallallahu alaihi wasallam wacci senda bana zakka be ndongu fu Allah on sendi ɗum ha alquran to ɗo bo ɗum ɗo tabitira be dalila tegal to ɗo wiyete ko ɓeɗo sendiri ɓeɗo hawti haqqeji ɗi ɓeɗo hawti ɓe fu maɓɓe jonta bo en wolana haqqeji gorko dow debbo mum e haqqe gorko dow debbo mum nder ɓurduɗi mawnugo haqqeji jawmirawo wi wala hunna mithlu alladi alayhinna bilmaruf walirrijali alayhinna daraja ma ɗo wodani ɓe bana ko won dow maɓɓe mana ɓeɗo mari droit ji maɓɓe kamɓe rewɓe bando ɓe marɗi devoir enen jawmirawo ɓurni worɓe bo dow maɓɓe to ɗo ɗo jawmirawo on wi ɗum to nden kam ɗume wiyete haqqe gorko ha dow debbo mum arande debbo ɗowtana gorum ha ko laatay geddu Allah mana kala ko gorko umri mo fu to ɗum laatay ɗum geddu Allah dole mako o ɗowtana gorko mako ngam ɓawo te'ama ɗo haqqe saaro mako fu wajibay dow mako ban haqqe gorko mako wajibi dow mako debbo feere warno hera nabi sallallahu alaihi wasallam annabi ƴamata mo aɗo te'ina o wi e o wi noy a ɗo wondi be gora o wi miɗo habdade de fodde bawɗe am komi wawi wala komi rammiɗi nder mako o wi to andu kanko ɗon wiyete aljanna ma kanko wiyete yiite ma to ɗo sey debbo faama jawmirawo wi arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddala llahu badahum ala bad wa bima anfaqu min amwalihim fassalihatu qanitatun hafizatun lilghaybi bima hafiza Allah mana o wi worɓe ɗo kamɓe wiyete daranɓe ɓoosa dow rewɓe mana kamɓe on Allah rondi dongal ɓe woɗɗina rewɓe be ko Allah ɓurniri ɓe be ko ɓe nafkiri ɓe ha jawle maɓɓe bo gam gorko hokkata sadaki en tammi laarugo haqqeji ko gorko waɗanta debbo e ɗo man ɗo dole sey debbo bo respecta haqqe man e ɗiɗaɓol man tata debbo suuma e ɗorayeje to gorum ɗon sey ɓe ɗugayere gorko mana suumay tattati je ha lewru masalan ko jeego je shawwal ko nandi ɓe man ɗo to ni gorko ɗon ta o suuma sey to gorko dungani mo mana o dumtina gorko o wiya o suumanna o yiɗi suumugo o suumana to gorko noti o suuma to e ɗo bo kadi worɓe faama boɗɗum suumay naafila on wolanama na suumay farilla to ni masalan debbo ɗon mari joɓe mum on o tokkata wiigo tuma o haɗan debbo suumugo joɓe muɗum ha laata ramadana ya tawa ɗum ɗe rowani o yoɓay ha ɗe hikka bo yotta la o accan mo suuma joɓe mako o timmina haala suumay ɗorayeje on sey o dumtina mana suumaje nafilaje on sey o dumtina gorko to e tataɓol man ta o wurta saare gorko sey be ɗunga e gorko e ɗuɗi heewi en nanta ha men ɗo rewɓe feere wiya kamɓe kaɓe dambaka dambugo ɗo bannoy kadi ɓe tammi sey to ɓe hoosi chaine ɓe haɓɓiya saare na nana e ɓoosaji na ɓe dabbaji ɓe ɓiɓɓe adama on ɓe waddi ɓe resi ɓe ha nder saare ɓe mahi mahol ɓe tarni saare waɗi yonde ɗo kam kanjum woni ɓe dambi ɓe man ta ɓe wurta ɓe dilla fattude sey ɓe dugayere gorko ɗo ɗo sey ɓe faama ɗum Allah wi wa qarna fi buyuti kunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati l'ula ɓe de'a ha cuuɗi maɓɓe tata ɓe wurtina bana rewɓe jahilin ko en wurtinan no ko arti bimana ɓe wona tum ha nder ci'e maɓɓe e nayaɓol man nder haqqeji gorko dow debbo ta o dugana ha saare goriko goɗɗo mo gorko mako yiɗa ko ɗum saaro mako to saaro mako ni yiɗi wargo saare nden gorko wi yiɗani o wiyamo to gorko am wi yiɗa ta war to ma sakko ɗum sappa on kam ka endi ha sappa e mai noon jayanta yimɓe ɗuɗɗum masibo ha ɗon ɗo ɗum ɗo mari fitinaji ɗuɗɗi e sakko fuloroɓe joɓe feere ɗon wancoɓe nder ci'e yaha waɗa fitinaji hosa haalaji yarana lura yimɓe walla yahan ha mallum
man do burna pat irin banni man do jayana himbe fitina to nini gorko ma wima wayni do miida o war ha haɗumo tan ko ɗum saaro ma meccima ngam annabi sallam wino non nder haqqe worɓe dow rewɓe ta ɓe yaɓina ɓe itte moɗon mon wayi mi mana ta ɓe wadda ha saare mon mon wayi to jowabol man o ayina gorko han hoore maako ɓe ha jawdi muɗum fuu mana to nini wonko gorko halfitinimo oɗo ayini ɗum e nanen wolino haala ko mojo weltinan o yaata non noon debbo bo kanko o aynanan gorko ɓanndu maako ɓe jawdi muɗum fuu ɗo e non noon annabi sallam wi wal maratu rayatun fi bayti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha o wi debbo ɗum gaynako ha saare goriko o ƴameteɗo bo ha gaynatteri mako mana ko durata man Allah tammi ƴamugo mo to ɗo man ɗo duran man ɗo duran jawdi gorko o duran ɓikkoye gorko o duran yaakeji saare man pat responsabilité man ha jungo mako woni kanjum woɓɓe feere wiyanno to ni en wi en yoɓan rewɓe ɗo salaire ha kugal maɓɓe ɗo famɗan gorko mo wawata yoɓugo man ngam to ni waɗanno salaire on debbo to diga to weeti o nda ko huwata ha yotta kikiɗe ɗo a tawan na moye fu on foti yotti yoɓa debbo ma ɗo nonnoon jeegol man nder haqqeji gorko dow debbo yetta mboɗenga ko gorko waɗanta ɗum o andita boɗɗum man ngam annabi sallam wi la yashkurullah man la yashkuru nas yettata Allah mo yettay yimɓe en andi bo annabi sallam wi en o yi ha yiite ɓurna yimɓe yiite pat ɗum rewɓe nden nde o ƴamama ko waɗi ɓurna yimɓe yiite pat ɗum rewɓe o wi ngam ɓe yettata moƴƴere ko a waɗani ɓe fuu a waɗana debbo mbondi ko ɗum duuɓi no yiyande to a waɗani mo hunde nde hay gote ni o wi o meeɗa yigo hayru wama masam a meeɗi wokko a meeɗi waɗango mo mana banni o wiyata to ɗoɗo ɗo goɗɗo anda kalimawol man ɗo ngol teddugol masine annabi sallam wi dalila men o yi ɓurna yimɓe yiite pat ɗum rewɓe e jeeɗiɗaɓol man to ni gorko ma ko warti ha saare ɗo dede ko andi damata ɗum fatta o waɗa woɓɓe feere ɗon to gorko warti a kamɓe tappata ɓikkoy woya ngam ɓe andi ɓe gorko yiɗan nango boji ɓinguel a kamɓe ɓe provocata gorko to ɗo ɗo taw o waɗa taw ɗaɓɓita luural no ummira hakkude mako ɓe gorko e jeetataɓol man to ni gorko maayi ɗum haqqi gorko on dow mako o sudda ɗum lebbi 4 ɓe balɗe 10 lebbi 4 ɓe balɗe 10 ɗum lebbi suddare ɗum anda ɗum ɗum ɗo kanjum bo ɗum haqqi gorko on dow debbo ɓaawo mayde mako ɗo o yata o haɓɓina direct to ɗo wiyete pamarum ko en hoosi haqqeji gorko dow debbo muɗum nam yeɓrototabre ha bolle meɗen en wolanan haqqe debbo dow gorko muɗum mana ko wajibi gorko waɗana debbo mum ɗum man ɗo ɗum senda geɓe ɗiɗi goɗɗum feere ɗum haqqe wakkere jawdi e goɗɗum feere bo ko luuti jawdi masala wakkere jawdi ɗo ɗum haqqe debbo on dow gorko ha te'amo ɗo se hokkamo sadaqi wala no te'ira debbo sadaqi wala ɗo ɗum waɗatako gam jomirawo wi watu nisa sadukatihinna nihla wa in tubna lakum an shay'in minhu fakuluhu haniyan mariya eno jomirawo wi fankihunna bi izni alihinna wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf mana ɗo pat jomirawo wolani haala sadaqi no aɗon en nuna nabi sallallahu bo abdourahman ibn auf nde wari no her mako o yi batte urdi rewɓe ha ɓandu mum bayno watta jotta to ɓe ɓangi watta nalle ɗo nde o yima no wiyata to tawi batte urdi rewɓe bo ha mako o wi o ɓangi on annabi sallam wiyata mo ɗume a waɗani mo sadaqi o wi waɗni mo sadaqi deydey darde ɓinguel dibinojo ɗo wilde dibinojo ɗo kangeri wala or mi hokki mo to annabi sallam wiyata Allah barkiɗine waɗu walima ko ɓe mbaala mana hirsu mbaala waɗa walima to ɗo ɗo haqqe mandu ɗum haqqe debbo on ɗo bo sey yimɓe faama boɗɗum ɗuuɗi heewi koye nanata ha yimɓe feere to debbo hokkama sadaqi ɗo ɓe hoosa ceede man ɓe senda famille pat la baba mako fu maray ceede men sakko famille mako mara ceede ko baba mako wala droit ceede man to ɗo en ɗo waɗa aybe ha ton masine ɗuuɗi heewi koye nanata noon man ɗo to seede sadaqi ɗum je debbo on tan normalement hoosade hokkita mo waɗa no yiɗi fu ɓe maje ko sugo ceede man sodanamo koromje walla leeso walla noyɗo fuu o ka fuu yimɓe on hoytin ɗum amma na no ɗum warata normalement kanjum ka ɗum je mako kanko on mari to ɗiɗaɓol man ha haqqeji wakkere jawdi ñamnugo mo e holtingo mo be ɓikkon mako fuu to ɓe ɓikkon
ñamnugo man ɗo se ñamnamo bo halal ta ñamnamo haram mana ko ñamata man ɗo laata ɗum ko Allah dakni on na ya heɓa no a heɓiri fuu to ɗo bo yake feere hunde man ɗo wona wakkere rewɓe to to gorko waddayi ɗo ɓe yiya gorko on merejo walle no waɗi paɗa heɓa la rewɓe salaf en nane to debbo waɗi to gorko waɗi vurtugo saare debbo nanga mo wiyamo to min ɗo farrama be Allah min wawan muyugo bone weelo ha duƴa ɗo ma min wawata muyugo yangade Allah ha yiite alakhira to a heɓan ɗo heɓunumin ko dagi on ta waddumin ko a waddi fuu to ɗo ɗo debbo anda kadi wanko fof wallita gori ko hano ñamnira mo halal taw wiya gorko wanko wadda tan non e non koltal ɗo wo koltal bo ɗo wajibi ɗo gorko holtina debbo muɗum deydey bo koltal man ko leɓantamo bimana to ni laatake kanko man ɗo ha famille towɓe on no ɗim limse ɗe gorko man yiɗi holtingo moɗo na kanjum o woyno ɗo bo se gorko anda ɗum haqqi maako on masalan kanko ko woyno ɗum supére on o haddanno ha saare maɓɓe nden bo wara wiya hokkan mo Côte d'Ivoire na wartako to se a waɗana mo deydey niveau de vie maako ɗo ɗo ɗum wajibi dow gorko nonnoon to bo mari ɓikkon bo ñamgo ɓikkon ma holtigo ɓikkon ma pat ɗon dow gorko wala no wiira kayum kam waddi en ɗon nana woto feere wara vurtugo itta temedde joyi hokka debbo wiya habdu no waɗi pat sikkitina wala no waɗira noon man ɗo anon mari dongal man kanko ko dala ma kono sa se fene ko oɗo mari duya ɗo pat ɗo ɗum jeye mako on enen gorko bo fama to debbo mako ɗo huwa ɗo salaire man ɗo jeye debbo on na ɗum jeye mako woto feere a tawa wiya nde minon accima ya huwa kam nden ka senda salaire man 50-50 la wala 50-50 ya toon ɗum jeye mako on to ɗum nonnoon to ni a tawi ko a tawi noon fof a tawi ɗum no mari ha diga ba mako ko malla ha gorko mako mo artino o roni jawdi ha toon ɗo ka pat ɗum jeye mako laranay ma ha toon ko sunku wala no a hoosira e nonnoon hokkugo mo ha o wona ɗo bo ɗum haqqe mako on an gorko an hokkata mo saare ha o wona ta nana debbo ɗo mari saare aya muya mo a te an fo egga wota saare mako la foti o impose an ma o wiya to nden ka to a yiɗi mangu am kam a warana wona ha ɗo an bo si a yoɓa haya saare ma warta haya ɗo foti waɗa banni to ɗo bo goɗɗo anda ɗo ka fuu ɗum sharia on waɗi non man ɗo goɗɗo fotayi wiya konti dow jawdi debbo nonnoon ha haqqeji goɗɗi feere ɗo ko laarani hakkere jawdi diga sadaqi koltal hokkuma ha wona ɗum laarani jawdi e ko luuti non man bo jangingomo diina maako umrugomo bo dow dara o huwa diina man ɗo wajibi dow gorko jomirawo wiya ayyuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waqudu annas wal hijara ya onon nuɗɗinɓe reene koye mon be yimɓe mon fuu yiite nge kuɓɓirle mum yimɓe ɓe kaye ali ibnu abi talib radiallahu anhu o wiya to man ɗo no a reenirta yimɓe ma man ɗo be andingoɓe diina wargo ɓe huwa diina man e nonnoon hadisatu nabi sallam bo o wino yimɓe feere o wiyata ɓe hooti ha yimɓe moɗon e jooɗe jangineɓe umreɓe manam umreɓe ɓe juula ɓe huwa kuuɗe sharia ka ɗo wajibi ɗo gorko o andina debbo maako diina arkanul iman arkanul islam o ɓe kiitaji dewe ko huwata pat e sakko ma haala julde e sakko ma haala ko laarani iyamji rewɓe to ɗoɗo ɗum masala man ɗo ɗum masala on cerka masin ha toon haala ko laarani haala seneji rewɓe ɗo to ɗo to ni laatake gorko man o janggay bo ɗo wajibi dow maako o ɗaɓɓita debbo man no jangira o yaran ɗum ha rewɓe janggata no watta pat o waɗa ɗo wajibi dow maako debbo maako ɗo janga anda sharia nden applica bo na janga accano noon janga hutidira ɗo wajibi dow maako e non ɗo wajibi dow gorko ta o vurta o dilla o acca debbo maako ko ɓurta lebbi nayyi to na ɗum laru kam ta o vurta ni o dilla ɓura lebbi nayyi o wartay e nonnoon ha bayn wino nane haala weltinirgo ɗo komo weltinan oya ɗo ha ton man ɗo bo ɓeɗo wiya to ɗo wondi bo ha nokkure woore kala jemmaji nayyi fuu o wodi jemmare woore kam haqqe maako debbo ha dow man gorko ɗo ko sharia waɗi e nonnoon nder haqqeji debbo dow gorko ta o ta'amo sey ha suudu mana o tikka o volontama o egga hoota saare feere ɗo ka taw waɗa noon annabi sallam wi wala tadribil wajha wala tuqabbih wala tahjur illa fil bayt mana nder haqqeji debbo dow gorko o limtini o wiyata ta o fiya mo ha yeeso ta o ñiddina mo o wiya nga ñiddunga
tabo ta'amo sai ha suudu mana to wodi ko wadi ko hanay do accugo baldal be mako man do ha suudu tan o wiyata eggi saare pat a vurta an ka wota saare wonde fere wala ko to eno non nder haqqeji debbo dow gorko to ni o do mari nawlirabe do bo fonda hakkunde mabbe e kanjuro annabi jamra wolani no masoto anisa ha marugo rewbe ko buri goto do goddo anda wadan adilaku annabi sallallahu alaihi wasallam to ni goddo wata adilaku hakkunde rewbe mako to wari yande dargal o waran wutudu mako woru wandu wala jungo be kosgal pat do wati yata do to be yima dargal be andi o do o adiltano hakkunde rewbe mako to do wiete pamarum ko en hebi en hawti ha haqqeji e debbo do gorko mun Allah fawndu en famnu en assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh to hander may boko bi beddata hander ko beddata bo hander ko waddinta min ko star waddere amin haalo ko waddata lura lakkude amin do kanjumon habdugo min tokka himbe je wona julbe don tala julbe de kanjon buri dugolo $7 bana kanjon buri irin ko landini min dolara bana surtout bana wuro mangol bandilo min dolara min do ndi betala julbe debbo do mari walan ko mari haji pana sare be ko nandi to irin min dolara bana irin kujeji mondo yara lamin hamin yaha min do yejjita hakkeji amin mai alal misali bana ko tar waddini aminado bana irin jillugo worbe be robe godo do mari sobajo mako do mari sobirabe mako do o holla sobirabe mako do debbo mako do debbo mabbe on kambe fu kanko fu debbo mako do debbo mabbe on donc o wala sari o foto wara o joda o yewta be debbo may o wala ko watta pat ni bo mi koma fu kanko fu on hader dabiya min do lara kanko fu debbo mako on o foto wara o fijira be mako o lara bandu mako pat no wonata to irin kujeji may do kanjum fu do wadana min so edi jodi jam hatti galamin lawbo gorko to do wara banni do sobajo mako mi ko ma do wara tum sare ma do o do lara debbo ma banni may sedda bo shedan ya yer bina mo hunde fere ha berde mako o lara ma jotte ka o buri yidugo ma o buri yidugo mama be gorko may to ni ayuti banni o buri o lara ha berde mako o buri yidugo ma be gorko may bo no wata no habta pat o wonna gorko ma yeso ma amin fami irin kujeji bani do min luta o don je islam hadi hala wani ko fija be debbo bakama ko be ko nandi be bo hala sobajo wara ha sare ma o do fesi ana do lara way modernisme on bandi be do wala to irin kujeji may do waddala min luran hala didabre bo je do waddala min soydi jodi jama sare kajumon largo gorko do min nebi be mako do min deydi bi koy ma be mako bi koy mawni do jotta kam do mari titre foncier asare way donc ko mi wadi mo pat o photo be dam mo wartin mo yeldade ko o photo o wala lo wala pat to ande na banni ko atifata ka atifa jodi jam una asare ma gorko ma do alo lara bo gende rumere amma kan kon gorko wala gorko ha duniya do je yettimo wala lamdo wala jamu cede wala woni do kanko may on ko dume ma do a habda a teddina mo alal misali sas gorko to yetti dubiji fere do si alara ko dano debbo sadi diyam yara no bo sudo wala ta to yake yugo ma ko ni avi o wona bingel ma ko wani waro su jabawo ma do yara bo su kanjum mo wala ko do suna mo bana may holli kanko be be woro ma ko laari to taga asabti mo ko bo ya en yamu ko ba ko di bi a ware o si nyamdu bawo mon don yara be ko nandi do kanjum do wadda luran ana do lara mo o nayi do mi do ko ndey a habda de onon robe on min de yewtira ka to min de yewtina mon bani worbe way bo wodi ko min yewtita be ko ndey a habda a wartita goddo ma gorko ma do keso to warti do tawa hande on bana hande on ne may fuddi kanjum do wadda jodi jama tegal gam kuje jol dur je mi do na gewta je robe may be ko landi a teddina mo a holla mo kanko do important amma o yetti jotta ka dubi je a wala haje ba ko ba warti jotta kuje kugal je don no wala mo warti way bikkoy ma ko ne ata wala mo nde may do suna mo ko bo alal misali o yeyi lumo warti be se fere ma ko a faale mo masam ya ga vero warti do wala o siga pel o nasta sudu ha wala do warata
so wurta fayin tawa don na ko be wosi wara o tawa hatullo to hunde way kan ji fudo nawa mo a habda e fitaru ta jaba suna gurkuba lawbo hala be lawbo to warti sare bo bana be ci amin yaga fero o yehi haya sido iga fajiraji mado anda ko habdi hala ol mako appel kugal mako patron mako himbe je wugo pat c'est alors andi ko wadi berde mako do heewi monene ko suno jode kam habe do mari espoir wara to tawa o yotti an bo alon taskini problème je a yottini dalo alla rewni yake bawti alana gorgo e AVC wadi mo awana wori ado awana juda wori ado woka awoka dumi anon wadi mo ande situation mai to gorko ma warti problème jamari pat accu habdu a resultat to ay cer mai to be hakkilo to halara gare mai kanji bon bo onon robe hala aynu go hore mun dab jurmin do nana irin halaji mai worbe do wadda on holla debbo mako do o do néglige hore mako irin halal misali do mari biya fere surtout bana irin mordi fere do to debbo mori do ida o lota ko hore mako gorko bo biya da majo surtout debbo bo exposé to lote hore mako balde goddi di hala mai usadi gorko bo debbo buri sportugo ha do gorko to dani hunde seddani je kolarni saltia debbo ni to yide mai do itabani nane ma robe do mari hunde fere ha sare be vi a fonda debbo gorko mako ammo ina hore ma amma jitta robe pat haya si vodi ta worti ato robe pat do vodi gambe me to be do furta do hatum dernier valise mabbe dernier faune mabbe do wala amma sare bo do sigilum se didi tati be mo ko de to gorko warti do tawa to irin kujeji mai fudo wadda luran a aina banduma a labbina banduma to gorko warti to laari mani suno je warti ga to pat jinni to halama do jur wolo seddani ko wadi bo gam sujet important gam chaque fois de warta do semin habde kadi ko moy wala effort ay so wako be sendi hakki ko moy do ko moy wosa ke mako to gorko baba yata jangida tula na fiya mun da ko binani awazu habdu aina gam min jole jam نعم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرة أخرى إن ولن ها بولمندو إن ولن هلا دونغو تو غوركوماي nden debbo ma corona moto debbo man juldo en wino aton mando debbo yahudajo ko nasarajo foti gorko juldo te adum amma ko lutti man en volayno do debbo juldo ka dagata tera be goddo tana juldo mana to nini debbo juldo on do dagata o tera be yahudajo ko nasarajo ko do wi'an ko wadi man do en paden faman gorko do mari pouvoir do debbo fotay sanja gorko kanjon wadi to ni masalan goddo tana juldo on te debbo juldo foti o burta debbo man dina man amma to gorko juldo on te tana juldo do woni fu bikkoy mako ka tokkan mo e nden foti bo kanko gorko e sanja debbo nasa dina islama to kanjo wadi daganta debbo juldo te wo tergo be tana juldo jamodi da bolbo der da be do bolwana hala be do fauna be falata do bodum aybe worbe ko mal war salaw do bodum aybe worbe ngam debbo to ni o fauna ni ma do hollumo ayi mbodi ka fauna mako ban accu non ma ko nyam do no defi o hosi tan mako defi nyam do woini awari nyame hebire do tan me dilli jango wari fam jango o safra o wara no wari fu o defi o woini man do kam kay hollumo nyam do mako do weli masin amana na mo nyam do mako man annabi sallallahu alaihi wasallam kan ko jodi o medeno ayibu nyam duma ko nyam duma velay do o wiata kay hande ko def o kan tema na anon defi o kan tema hokki ko nano to habdi o wadani ma hunde do an gorko an bo andutu dum o ka to yidi fawne ma ko no fawni ko malla nyamdu ko no defi wo ini manan modum do dum encourage modum dabiya de bon non to ado encourage mo mando yahan o continue o wada ha pura de no anumata to ado décourage mo mando bo accan man ha warta ado wasmida ko awadi dum to kanju wadi en wiata worbe on mari aybe hatun mando do non so ende wartugo law mando to na laati dum laruon kam wala no laata tum goddo ha jemma jenga no ta sare mo kam do man hunde ay be worbe on
goɗɗo ummita kuugal yaaɗo jooɗi hiira ɓe sobiraɓe ha jamdi sappo goo hoto saare ɗo fu nder ko wonnata télé ɗo ɗo ɗum ayiɓe worɓe on nam haala tegal masalan wino haala adilaku ha hakkunde teriɗiraɓe arande kam goɗɗo wonayi doole muɗum se o yecca debbo maako arandejo ɗo hoosa tea debbo feere ɗo ka wonayi doole amma nder worugo gondal kam hani on dawrida a yecca mo a yiɗi tewugo feere to e ɗo ɗo kanjon ko sharia islam ka wi amma sharia doolay gorko ngam gorko ɗo mari droit o teyan ha rewɓe nayo to amma kadi ko ɗaɓɓitama ɗo haala adila ko hakkunde maɓɓe wala no a teyra debbo a wudina oya kam aɗo teyi keso a wudini kiɗɗo kam ɗo ka waɗatako e malla bo ha ɗon ma ɗo jamol feere fo wari a to a ɗo mari rewɓe ɗiɗo ha ñalowmare debbo arandejo ɗo a hoota ha suudu debbo ɗiɗaɓo waɗatako ko moye ɗo mari ñalowmare mum ɗo ɗo kañum on wiyete soyde adilaku to masalan on waɗiri ɗum midi on gorko hoota ha debbo ɗiɗaɓo nden o hooti diga fajiri ɗo o toyima to e kanjum on haala waɗugo tegal ma en secret ɗo ɗum mari muskila gam to a tewima en secret kam kanko wala walande na nde on kanko ko malla kanko ñalowma tan o mari an bo arande o mara jemma na waɗatako to ɗo ɗo ɗum ayiɓe on kañum fu ɗum ayiɓe on islam a dagnani gorko o teyan ko luti yerda debbo ma ko arandejo saritaka se o sarita debbo man saritaka se o yecca debbo man na se to debbo yerdi ɗo ka o teyan nga oɗo mari droit tewgo rewɓe nayo amma to o teyi man bo se o mara adilako to eno noon haala silmingo debbo teya ko silmingo gorko teyra be muɗum nam dagan goɗɗo silmina debbo teya malla bo debbo on ɗaɓɓita gorko silma teya ɗum waɗoto amma kadi gotel bo se en hirita ha suftugo mo teyata be mo terata man ɗo islam a ɗaɓɓiti annabi sallam wiyen to ni goɗɗo mo yerdi diina muɗum be gikkum wari tori ɓinguel mon hokke mo eno no o yecci en bo debbo bo mo a teyata man ɗo a teyan debbo ngam garol muɗum ngam jawdi muɗum ngam leyol mum ngam diina mum o wi heɓu jawmu diina to laatake anon siminta mo teya mo bo se a dara kadi a jangina mo diina kam ɗo kam a anda kugal ɗon to no noon to ni gorko ma noon bo anon an debbo anon ɗaɓɓiti gorko silma te e bo ɗo bo se a dara a andina mo diina kam oga tata an ka wiya heeɓi gorko tan e timmi kanko andi ɓe diina mako la waɗatako to ni o wala diina ɗo ni foti o wonnama fo diina e to non noon haalake to goɗɗo ɗo teya bo masalan jotta ka oɗo be dara sare o teyan ɓeɗo narri o teyan man ka amma se o hokka mo kaɗo ji se o waɗna on ka ɗo kam kañum ka sharia islam dolay ɗo ka ɗum al'ada men on ko wannayi dara sare kuje dara sare boy wattaman ɗo haɗatamo tewgo ɗo kam ɗum al'ada meɗen haɗo to wari bo boɗɗum ɗum wo'ingo gondal ba en winogo to dawran ɓe ma ko eccan monoma ɗon gam wo'ingo gondal ɗo bo wala ayɓe arande derɗa o ƴami yerda allah wonan ha yerda gorko na mimana to gorko ma ɗo yerdima allah yerdetena gonga na nam annabi sa sallam wi to ni debbo o maayi gorko ma ko ɗo yerdimo nasan aljanna eyi ɗo kam se to laata bo yerdude man ɗo dow yerdude dow lawol islama de ɗo to ni laatake debbo aɗo ɗowtani allah oɗo ɗowtani gori ko gorko ɗo yerdimo to o maayi ribaniɗo ma nasan aljanna ɗo kanjum kam wala hunde ɗa ɗum amma wiigo haala yerde ɗo no wari hadis kam annabi sa sallam wi yerda allah ɗo wondi ɓe yerda saaro ɓe tikkire allah bo ɗo wondi ɓe tikkire saaro lakin ha ɗon man ɗo o wi bo to ni debbo o maayi gori ko ɗo yerdi mo o nasan aljanna to laatake gorko on to o juulata sam on kam wala tegal hakkunde juulowoɓe mo juulata to yiɗi debbo on juulata wala no gorko teyra mo ngam modiɓe feere considéré goɗɗo mo juulata kaw ke feero wala haala feere ha toon to ni gorko on juulata bo wala tegal hakkunako ɓe debbo man ngam kuje feere kam fuɗɗon to ni gorko ɗo waɗa ɗe debbo ɗaɓɓitan cergal wala ko islam wiyata dow mako nanen ɓurna fo worɓe ɗo wiya rewɓe debbo to ɗaɓɓiti sergal allah tikkanan ɗum nam to ni mere on annabi sa sallam ka wi wala hujja masalan gorko mo juulata na debbo ɗaɓɓitan cergal to yetti nangan ko ɓe yettida kiita asli kam ma to banni ha kiita islam woni kam ma to yehi taɓiti fakat gorko juulata kam
be sendira tan wala haaji seto gorko may seri mo ko gorko ngabtay ko be seri mo ma tegal may tama to enon non to gorko do wanca yandi ko wiete be gorko wanca to tabiti non non man do bo do de bo dabitan cergal ngam wala no goddo nangti do wondira be goddo mo nangtay do kanyu bo imbe fama dum do islama banni wadi e non non hala latu gorko mari bikko haasi bikko may do kambe ka islama andabe ko o windani be testament mako kambe man bikko mako on ko mai be ronan mo o anda kanko man do o toyi ngam o hosi bikkon kon o dayai o ronni ko ni o dayai do tegal no wiete bikkon mako ko o dayai o do ka to yidi o wallitan be ha du yero wanna be ko walli fu amma tata o burna do bikkoy mako koy tegal kam foti o wallita koy o wallita be foti o wadi do nder majjere do ngeddu Allah mako jotta o tuubi o lorti ha do lawol do kam o andan kambe kabe ronatamo kambe ka wala ko hawti mo be mabbe o wo'ina na be tan de ko wawi wadugo e non jamol der wi gorko no do filma be rewbe o publier ma réseaux sociaux do fu kanko fu o geddo Allah ngam wala no sobira gona hakkunde gorko be debbo na dum debbo mako kam wala no sobira gona hakkunde be ha be filma photoji be yadmine ha réseaux sociaux do ka fu dum aybeji worbe on to do man do fu debbo to laari gorko mo do wada non man no watta dabbitiramo be hakkilo be dabare ha no lorniramo ngam rewbe do mari dabare ji kulnidi masin wodi histoire fere do man no gal se arabe no gorko do connecta ha réseaux sociaux man do mari sobirabe ha whatsapp facebook se debbo mako hefti hala man se yehi filmi photo debbo wadi konte ha facebook yerbani mo be do yewtida do dum debbo fere on se baawo don debbo go yehi wadi konte fere do inde goddo yerbani mo dabitiri o sobirago o noti se vindani mo viata moto rewbe a yewdidi ta ha réseaux sociaux do mi fami mi nani mi yi sobirago ma pat amma wobbe fere do dum famille amon min bo mi membre ha état islamique to ni a accay ko a watta do mi bara be famille ma pat diga o wadi baniko o yerbi se gorko vili konte ju pat to nay dabare rewbe kulni no masin o vili konte ju ma ko facebook pat o tayi sobirago be pat dabare nafi mo to don andugo dabare ji rewbe do mari dabare ji kulni di foti debbo man do lorna gorko do lawol be dabare mako ni hala yawgo ha mallum wada no ne do paddum goddo soya diina mudum soya jawdi mudum haduya del l'akhirah wayata ko wala haaji yahugo enandi histoire be rewten mi tammi en parandi histoire goddo wayno mallum vi wona dum gorko ha o mara gorko o roma diata moto mi idi a waddana mi gasa dande rawandu lion gasa damsali rawandu do mi idi a waddana mi dum ha mi huwina makko gallan o jodi o himi no hebita damsali rawandu o yayi o dabbiti ha rawandu woni o do mari wocede o soda mala ko kusel o yarna rawandu diga rawandu o yaw yerbano no do dara rawandu wara nyama ha warti aw jota ka wadda on rawandu wara do nyama o ro moyta dum ha yotti ande go fere o yadi be sizo tan o tay gasaji man ni o hosi o yara ni mallu jamata mo no a wadi a hebri gasa damsali rawandu o yecci mallu dana no wadi o yimo to gorko maro no halliri panna yo tata rawandu do kam no bi adama on kam de toute façon to bannima wawi wadugo rawandu ma wawi a elti dum ha amari dum bannika kota margo gorko ma bana wadi ni rawandu amari do wonu gorko ma bo amara dum tan ko ika to do hollata men yo kuje fere kam on do sukli koye modon mere mallum do wala ko wawi wadugo ko petel dum heferbe on dum yiti on gedal mabbe to do no a jabirta der rawa soya l'akhirah manga heba duya ko a hebi duya do pat amari wanon mari duya do pat jema an fere ma ndela heba l'akhirah dum a hebi yande yonki ma do sendi be bandoni dum pat dum timmi be do wosa ira tan lawlawta nyola hacca to do sembe hula Allah wata no hakkilo bodum
mi yiɗi mi lorta haala ɓikkon yaasi ɗo en ɗo anndi masalan ko goɗɗo no teeri be debbo nden o tuumi debbo man ɓinngel man na ɗum ngel maako kanjum wiyete li'an ɓe an ɓe laanotira ha yeeso alkali en nden man ɗo ɓinngel may kangel fuu charia islama ittingel ha ɓikkoye maako ɓinngel may ngel ronan dada magel kam amma ngel ronata baba ɗo kam ɓe ɗum no mari teegano hakkunde maɓɓe nden gorko tuumi debbo wi kayim dañay ɓinngel ɗo ɓe wiyata ha men o jaali ngel ɗo to o jaali ngel ɗo na o jaala ngel ngam o luuri ɓe dada o wiya ɓinngel en jaali la no woni ha charia islama ka se o yaha huna ha yeeso allah ha yeeso alkali be inde allah o huna kunayeje nayyi jowabre o wiya to ni o fewi allah naalu mo debbo bo huna kunayeje nayyi wiya to ni gorko ɗo gonɗi allah tikkan mo ɗo en ɗo jangata mo suratu nour to e banni on kiita ɓikkon man ɗo irin ɓikkon baɓeɗo kam pat charia islama andaɓe wala no goɗɗo wira o lenciti ɓikkoy men ha mako to e ha haala derɗa o ƴami haala do'a bo e ɗaɓɓitigo wakkatiji ɗi do'a jabata ɗo ɗum tilim ɗum masine masalan aɗo waali ha dow leeso ma bo wima aɗo waali ha dow leeso ma jemma a ɗaani a fini a andi woodi do'are annabi sallam wi goɗɗo jangata la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir subhanallahi walhamdulillah to a timmini man ɗo a waɗa do'a ko a tori fu Allah jabante aɗa waali dow leeso ma ummay masam baɓɓol ha ba jamdi nayyi bereta ha diga jamdi tati ko to yiɗi jamdi goto be gelle sulusul akhir ha yotta jamdi nayyi be gelle ha yake ɓe nominta ɗo wakkati do'a jaɓete bayande jumare yeeso nangue muta ɗo to aɗo jooɗi aɗo reena julde ko laatay ha a yaho julude aɗo jooɗi a suudu ma ni aɗo reena ha wakkati magarba waɗa waɗi do'a Allah jabante donc ɗo ɗo ko ɓuri hanugo ka goɗɗo waɗana do'a hoore mum on ta konta dow yimɓe ɗo banni on ɓuri hanugo to ɗo on ko min en ɓeddina mon ha dow haala man nam miɗi warta ha dow haala je haala wartugo lawɗo ka jomin mbimon an debbo alon habdenta gorko ma a waɗa ko senata mo to wurti yaasi ɗo wala ko numata illa wartugo saare bala ɓe wiya min wartugo saare ha gorko wartata lawɗo kalluɗum volay amma an bo tefo a anda an bo ko woodi abiji a watta te gorko ma rena sey hakkito yage ha jemmo me wartata to haala ɗiɗaɓre bo ka joom on emi haala dikka ɓe waɗa conférence je worɓe to conférence je min ɗo organise chaque mois je roɓe ɗo ha nder ko larani kanjum gam worɓe min laari worɓe ɗo ɓe ɗo nana wasu ko noyi au moins de gotel par semaine ha julurde gam ɗume sinani gorko je ata julurde kam jumbare fuu ɓe ɗo waɗa khutba may bo chaque jumbare ɓe ɗo waɗa le plus souvent bo ɓe ɗo dala ko larani tegal ɓe ko nandi to kanjum on yerɗi amin ma ha min wi chaque mois se min waɗa conférence may ɗo gam min fotai min waɗa chaque semaine to heɓannuma min waɗa chaque semaine may min waɗa chaque mois ɗo gam roɓe onon ha sare on nanata wasu ka jon min laari bo ha ummatore woɗa ɗo setto roɓe woɗi ka jon on ɗo laara chaque mois min waɗa conférence je wor roɓe ɗo amma worɓe kam chaque semaine ɓe ɗo nana wasu allah waɗa ɓe hosira ɓe hutira ɓe may to haala ragare je mi wiyata bo conférence je min ɗo organise ɗo minin pat min waɗa yiga to min wurti saare amin min waɗa andiya min wari nanugo gam min huccira ɓe may tata min wara min nana tan banni min acca ton gam wartan hujja do amin nani bo min habda min yewtina roɓe may ɗo be hikma to min yewtiɓe be hikma ɗo da ko mi yiya mi nani wasu haqqeji am pat ha duma a waddina mo taw a limtanamo hakke mako duma ɓawo may ɗo to faami kanjum ɗo a wiya amma ɓe hecci am je ma fuu danara to waɗi banni ɗo si a lara o ɓuran halloɗum tugo hakkilo faama jema to ka joni min waɗi chaque mois ɗo inchallah min waɗat conférence may onon on mo subtata thème may je min watta may gam onon on ɓuuri andugo kon ɓuuri marugo haaji to ha nder ko waddi ala do'a bo ala yawgo ha nder ala yawgo ha mallum ɗo ɓe ko do'aji je waɗi yeera annabijo sallllahu alayhi wa sallam mi wimo chaque mois min waɗa effort min wurtina do'a je ko moye hosata gam wona ha dow lawol taw majjina jawdi mako taw rufa neɗɗaku mako
lawbo haje makko humtan lawbo na sitade tikiri Allah subhanahu wa ta'ala kam to ya den amar bude kam ne da kuma rufan wakati ma wannan jawdi ma wannan lawbo haje humtata anastar bo tikiri Allah to Allah rene to muado min wurtini doa istikhara mana to ko wara naaje do go wara munde fere do o hokka Allah subhanahu to ustad bedina la min hala do maydo ala do istikhara gam mallu min may fudo utiliser momay o via ma warante istikhara ko ba via mi amallu madina istikhara to ko mo do mar derewol maydo robe je do jangalo ka palmi no kibe mi tammi ma be dursi ga mi no si 2 semaines bi ko me dursa to yimbe je arti o sawa yimbe je o sebo o saka de photocopia habda wawa hore نعم على استخارة بوي من ملو من بودي من فدويا على استخارة استخارة دو غدو ورانتا غدو بنا جولو غدو جولانتا غدو دو بني استخارة بو غدو جولانتا غدو ko wadi ngam istikhara man dum julde on tawon annabi sallallahu alaihi wasallam goddo to wodi hunde ko yidi wadugo man do hunde latay wajibi ko wajibi kana dole a wadan abi tajata war istikhara ma jula ko ta jula na wala shuwatun hunde ko lati dum gidadum on masalan ayidi hudugo be goddo ha filo non hawta non filda a wadan istikhara wayne do kugalam be mako do mi wada ko ta mi wada goddo on wadi jami bingel ma ha hokka man do wada istikhara ko malla goddo on wari muima wada istikhara mi tera be mako nata mi tera be mako do on amari hajatu man do kanyu jamata Allah Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika alazim fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta allamul ghuyub do man do laaru hidde ko jama Allah do amanti Allah abi mi do dabbitira ma subane go be andal ma mi dabbitira ma be bawde ma mi do tora ma hamu ere ma mawde ngam ado wawi mi wata do andi bo mi anda anu wiete andudo birnidi to ne Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra to ni Allah to ni ado andi hunde de a jona in haaje won kanyo sami haaje tawro ayidi wadu kazado khairun li fi dini wa maashi dum mandum khairun dina be ngurdamam wa agibati amri e wattam yakiyam faqdiru li wa yassirhu li summa barik li fi hoddiranam dum hoynanam dum den barkidina ma hunde man wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li to ni ado andi hunde de dum sharrun ha fi dini wa maashi adina be ngurdamam wa agibati amri e wattam fiyam fasrifu anni wasrifni anhu firlutu de ha ammi mo firlutam de ha firlutam de ha maju mana kayran mi accande kayran de accam waqdir li al khaira hodiranam khairu haysu kan hawni fu summa ardini bihi den yerdinanam mana atori alla subhanama wa wattaman to jonda kam do on jawdu man ko mi biatama ananga anafa darde didi to anafi timmini on a janga do are man wo fere bo wi a janga de yeso silmina to a jode jangi tayya to a jangi Yusuf Ibrahim a timmini do hidde ko silmina do na jangata de amma wo fere hosiri dum baawo julgo ma baawo silmina a watta do man to do kanu wadi fu wala mushkila amma anon wadanta hoorema na ayan hamallo on wadana ngam kay julde bo godo julanta godo to don famru